Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe onon winoɓe ko yiɗɓe jangude ɓe erago are moɗon bisimilla moɗon. Onon winoɓe ko yiɗɓe jangude ɓe bisimilla moɗon. Jangde nde ene fuɗɗo samedi garoɗo hande ko 5 ñande 8 nde 2e mois 2025 o ene hawre aset an bina ka jango bisimilla maɗa ngara bindoɗa gaddora temedde ma 4 saɗa windo aɗa naata aɗa janga bisimilla meɗen jangde men nde numéro o nanɗon an jiɗɗo jangude o kaldanmi ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko jiɗɗo jangude wiya jangude o hewɓe mbino ko jangoɓe jiyata bindi hay batte hewɓe mbino jiyata bindi hay batte ɓe noon ɓe mbaɗane heblo heso taw ko yawgo codol cooda karnema e biik ma ɓallina aset so yonti keɓa windandema to dental to mbatta ko 00221 gonɗo ɗon o 77 906 14 81 jiya whatsapp o ngara kaala indema e yettode ma wona kabraka jiɗɗo jangude on saha bindeɗa naneɗa e groupe jangde nde cooda kayema e bik ma ɓallina so yettimama nanna e portable maɗa ñifa connexion maɗa janga hono hojom so Allah walli en ndi wiyete lewru mayi kala ko winda ka jangowo kala ko jiɗɗa windu ka bindo e dow sarɗi noon sa rewi lawol ngol ndewnumal ngol sa waɗi no mbirumami ni ma waw jogonɗa ɗum waktuyel daɓɓil oɗo sahade komi jangowo mi ɓallina deftaram mi wanjito bindolam mi janga mi wahawa mi sabbo ko arata goɗɗum on noon jangoɓe hesɓe ɓe mbaɗanmi on ko samedi e dimanche e altine e talata e alarba onon fuɗɗotoɓe ɓe jiyata hay batte ɓen hono mbaɗana balɗe 5 wo amma onon jangannoɓe ɓe ɓoyɓe ɓe onon kon jokkoɓe jangde moɗon Allah walli on onon kam on gayni limto Allah walli on gayni hijjo joni gonɗon koye rendinde onon rendinoɓe noon jangoton ko aset jangaton ko altine jangaton ko alarba e nder yontere he oɗon janga hen balɗe 3 ɓeyto futtoɓe noon ɓeyne jangga yontere balɗe 5 beele ɓe jawa timminde ɓe mbawa abbade on hankkadi noon wadde haalate guila joni ko an jiɗɗo jangude o gara guila law bindoɗa guila law janta e fuɗɗode nde tawa fuɗɗode nde haɗa wiya fuɗɗa kadi ha woɗɗoya mbiyami jaɗama ko fuɗɗa ko min mbawani waɗanama noon kadi ko hoɗɗum kadi min mbawi ɗum ko haalandema guila law kebloɗa guila law hande ko alarba janggo alhamis aljuma balɗe 3 ɗeɗo kala nanɗo erago yiɗi jangude yo ar windo yahata whatsapp to haala inde muɗum e yettode muɗum on saaha yo wawa nanede e golle he gañino waɗi haalande on ɗum haade yettoyade mbiyamin kalanaka min tintinaka wadde an bina ka jangowo a yiyata hay batte e bindol anne aɗa walle heblo ma heso yante e jangannoɓe ɓen ɓenna yo Allah wallu kadi yo Allah newnu kadi yo Allah reen yo Allah on gondiɗo aset aadi men inchallahu taala garon bindoɗon naaton jangon kala mo jangani hande ko an weela kalɗo gonɗa ka jangowo piyasu baka law windandema naata e portable maɗa uddita janga mbawa
onon kadi woɓɓe kadi janngoɓe hen ɓe wonɓe Facebook ɓe wonɓe YouTube ɓe e wonɓe nokkuji goɗɗi ene janga hen balla hen ɓe ɓen kadi yo mbaɗi hen balle men no jinguirta galle golle ɗe ha jaara yeeso onon janngoɓe hen ɓe mbaɗi hen alarbaji moɗon koye walla golle ɗe ɗe jaara yeeso yo Allah wallu en nande ko haalete ko nanirde Allah jaɓirde Allah arirde Allah natirde Allah ene janga ene faandi ittude huma binnago e yeeso muɗum watta yiide yeeso mum watta jangude ene jangguina ko oɗo ko musidɗo moɗon guiɗe mo soob Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama salam